Musidɓe, haray on salminaama, mi hiwrike mo bee innde mum e yettoore mum kala ka jooɗori ka hoore leydi ɗo, mi salminii mo kala. Woni Fulɓe Gine, woni Fulɓe Mauritanie, woni Fulɓe Sénégal, woni kala Fulɓe aduna on fof mo bee kala ka jooɗori. Hannde kadi mi ari, mi addori ko yonata. Haray noon goonga ɓe hannde ngesa mban ko kile. Haray mo bee heɓay geɓal mum ngal nder ton, mo bee heɓay keri mum ki nder ton. Wakkiliiɓe remude ɓen, hara tun ko yo remu, hara noon naa yo on ɓaamu. Si naa ɗum, si aroyaama ka duulagol, mo bee, goonga ɓe ko ɓe inta kon ka meɗen, mo bee ko sanki woo wa'ay ɗum, mo bee ko remi woo soñay ɗum. Kala ko Pulal ngal iwri ɗo, wo si ko Fulɓe Sénégal ɓen haalira non, si ko Fulɓe Lagine ɓen haalira non. Hara noon hannde ko mi ari mi addori kon, ko fii débat hun annda hoore ma, e hannde kay, hannde na lande mi ari na waɗugol jiwi liɓi. Mais ko en yewtan tun fii piihun fewndii kun ka aduna on hannde hewtii ɗo, ka aduna on fewndii ɗo tigi, tigi, tigi. Woni e haray telen fii ka meɗen Lagine, woni on hiɗen haala piiji e banndiraaɓe meɗen, min mi faala non haray hannde kadi e ko en yewtude e fii muɗum, ɓay gonga ɓe hannde kadi ka réseau, itti réseaux sociaux on ari woni internet, walli piiji buy, falli non kadi piiji buy. Kono min, mi ɗuuɗi yi'ude ka meɗen, remarquude dal ka wano ka meɗen, si banndiraawo meɗen suddiiɗo, woni serjo meɗen jiwo, si o heɓi won ɗo ni, par exemple, hara misal ɗo ni, o heɓi won ɗo ni téléphone wano iPhone 11, ma o heɓi ɗo ni wano Samsung S21, ma hara si ko Xiaomi, wa si ko Tecno dernier modèle, la majeure partie nana ɓe inna ka nder quartier, a oɗo ko bosjo ɗo woni yaltidude, ma oɗo ko honno ko kaarijo yaltidi, ko si ko ministre jo, ma ko si ko cadre jo yaltidi, si o waawi heɓude ɗo on téléphone ɗon. Hay ɗum kadi yimɓe haaɗata kadi kaynugol tun jiwo on yaltidi e makko. Ko ɓe innata a o jiwo ɗo honno o yahu o cagini, o honno waɗi cagayaagal, o jonniri hoore makko cadre jo, ma o jonniri hoore makko boss jo, ma o jonniri hoore makko artiste jo, si o waawi ɗo heɓude o téléphone ɗo, ma o oto ɗo, ma ɗi conci ɗo, ma ɗe paɗe ɗo. Ko mi faala o lanndaade kon non jooni, haray mo bee no waawi arde esprit mo, hakkil mum kin, idée mum on. Hara non kadi de na yo yawwondire gonga ɓe, hara mo bee ko yo sifor no faamiri non, no woniri yiirde non, ko hakkil mum kin nangi kon. Tamƴini ɗon onon. Est-ce que ɗum ɗon ko du'a non? Ɓay hannde, si en ndaari ɗo, hannde kadi wona 1995 wona, na, hono na dans les années 70 wona. Hannde kadi ko nder 2021 wona. Rewɓe ɓen gollay, worɓe ɓen gollay, mawɓe ɓen gollay, fayɓe ɓen gollay. C'est-à-dire que hannde aduna on hewti nokku, hewti nokkel annda hoore ma, mo bee no waawi heɓande hoore mum piiji gono ton, ko annda hoore ma ko mbuuɗi waawata ittude heɓa. C'est-à-dire que ɗen anndi goɗɗi gono ton mbuuɗi waawata heɓude. Hay so wonande ma hannde kadi no fewndi ɗo, hay si ɗa faala jombude, gonga ɓe so mari mbuuɗi, a yahay an debbo a jomba e gorko kala mo faalaɗa. Bon, entre parenthèses. Donc haray ko ɗum ɗo mi ari mi addori, mi lanndo on onon kadi. Ɓay hannde ɗen anndi kadi no fewndi ɗo, banndiraaɓe men buy no mari musiɓɓe wonirɓe wano Amérique, ɗon anndi enen Guinée no ɗuuɗi to wonirɓe Canada, wonirɓe wano Afrique Centrale, wano Angola, ma hay so ko wonirɓe wano Sénégal, annda hoore ma hara woɓɓe goo kotiraaɓe maɓɓe no wakkili, jaajiraaɓe maɓɓe no wakkili, bappiraaɓe maɓɓe ko no wakkili, no sutani ɓe. Fii honɗum? Fii hara jiwo on no janngude, ma fii honɗum? Fii jiwo on no waɗde formation, ma fii honɗum? Hara dal ɓe yiɗi paykun maɓɓe kun fii wata kun sonjo. Kono ko honɗum ɓurata nande ka quartier, ko yimɓe innata ko a oɗo jiwo o yahi o jonni hoore makko o responsable jo ɗo ma o cadre jo ɗo, ko ɗum waɗi hannde si mo ari mo mantoraade iPhone 11, ma ko ɗum waɗi hannde mo ari mo jogii dernier Samsung yaltude ɗin, ma a himo ari honno himo jogii ɗe paɗe ɗo ma o oto ɗo. En tant que si tawi ko enen worɓe ɓe waɗi ɗum, aɗum tan ɗin no haale, ko ɓe inta a paykun kun himo wakkili, himo artika, honno ko ɓiɗɗo gorko, himo honno himo haɓɓi tuuba. Jooni haray lanndal ngal mi faala lanndaade ngal. Haray mo bee no waawi exprimade idée mum on ka nder commentaire ji. Ɓeydondiren e nder muɗum quoi. Tamƴini ɗon. Koko duwa non kontingol honno e ngol laawol ɗon. Si banndiraawo men heɓii piihun futukun, au lieu fof no weltanaade mo, encouragea mo, weltanoo mo honno e weltora ko heɓi kon, ko yahugol aybina mo. Tamƴini ɗon, ɗum ɗon no waawa en nawrude yeeso, kaa ɗum ɗon waawa en tun nawrude ɓaawo. Haray onon kadi banndiraaɓe ɓen kadi, ko honɗum woni si on nanii wan ɗo ni hannde hara an a jiwo, jaajaraawo ma, ma bappiraawo ma, ma kotiraawo ma, wonɗo woni ga jananiri ma, wonɗo Lagine, soodane wan ɗo ni hara ko matériel hum sakkiti ko yaltude, nanɗa gore e ma ɓen, ma honno gore e gore e ma ɓen no haala ɗin haalaaji e hoore ma. Ko honɗum woni sentiment ji ma ɗin mum? Hatta onon kadi ɗo waawi arde exprime ɗon e fii e programme o. No mi haaliri non, Ko sujet annduɗaa hoore ma, ka men Lagine no feƴƴude. Donc, ɓay non no feƴƴude non, ko en yewton fii mum, ɓeydondiren. Ɓay Allah waɗi ko inna honno ko yo ɓeydondire, nafindiray. Haray mo bee no waawi arde jonna idée mum on ka nder commentaire ji. Si Allah jaɓi, en sélectionné commentaire ji goo, jaabo, waɗa vidéo goɗɗo goo e hoore mum, jaaboyo ma. Amma ko waɗa ɗum, no waɗoyay direct e hoore mum, fii en ɓurtu yewtande. Tamƴini ɗon. Est-ce que hannde kadi en feƴƴanaali on saa'i ka aybinten banndiraaɓe men ɓen ɗon? Tamƴini ɗon. Est-ce que en hewtanaali e saa'i annduɗaa hoore ma hara mo bee ko heɓi woo, ko e yimɓe ɓe weltano mo fii no heɓira ko ɓuri ɗum ɗon? Ka sikkuɗon hatta hiɗe waawi toujours continude no wonirnoo non, c'est-à-dire dans les années 2000, dans les années honno 80, 90, puisque min ko mi maandi ko mi waawata on haalande fii mum. Hara si banndiraawo men heɓi goɗɗum ma o soodi goɗɗum, ko si tawi tun o yahu o holliroy hoore makko, o jonniroy hoore makko cadre jo, ma politicien jo, ma marɗo jawdi, ma artiste jo, si o waawa heɓude ɗum. Donc haray mo bee no waawi exprimade idée mum on, ko min ni on kon ka nder commentaire ji, hara mo bee koye commentu en tant que teddungal, c'est-à-dire hara na yo yawondire ka nder commentaire ji kadi. Donc haray lan habbi commentaire ji mon ɗin, inchallah en e ɗe balɗe ɗo kadi en addoya sujet goɗɗo kadi fii ka julde donkin. Donc haray ɗum ɗo ko juste trailer on ni quoi, en wino. Fotno onde pullo ko moƴƴo.